man kala jarama a weltanama no feewi Bab Salif en keddora ragere wotere ragere wande fayde sanne Bab Salif ko maçon ko adi fof hade ma yettade tarikh o Bab Salif on to jangi maçongagal to adi liggade maçongagal to Tamba ha ƴetta golle hôpital Goudiri ha yidre Ceerno Amty Diane Ɗayif to Goudiri ɗo holno wano bisimilla ma eyi Ceerno Ama Samba Lo mi weltima ane mo garduɗa o fof Adnan Thiam mboɗo welti hande mboɗo welti kono noon Adnan o yo taw wonko heeɓe tokara makko Adnan mawɗo wonko heeɓi hen so wonko heeɓi toon seeɗa ene moƴƴi eyyi wonko heeɓi toon eyyi bisimilla ɗum noon mi weltima eyyi o min ko kodduwar janggumi mecce Allah waɗi mbaɗmi toon duuɓi 6 Ceerno Nili aali mawnam yo ya taw yemi kodduwar yomi artu somi jaɓani kanko yo artu o rumta aali yehi tawimi toon mbimi so Allah jaɓi mi hooti ɗum ko 86 non 85 wonno 85 gartumi jaami ko 78 e Ceerno men gartumi taw ko oɗo o Ceerno mawɗo suuɗi ko caggalam eyyi o suuɗi ko caggalam 78 mo wuuri eyyi 78 jaami gartumi ko 85 woni duuɓi 7 jeeto ɓurno gartumi hen joni noon mi arti subaka mi ari salminde Ceerno holi o mbimi ko min Ablaye Keɓe o wi mani gartuɗa mbimi ko hanki gartumi o ya ɓooyi toon mbimi an ɓooyi toon seeɗa tan o wi ko gonɗa toon no foti mbimi duuɓi 6 wonnoɓe ɗo ɓe Ceerno belli en nan kadi tan wi aɗa acci ga debbo mbimi ala joom suudam nattu tan lebbi 3 pawi hen on saaha jaami kodduwar o wi joni holko gartirɗa so haaldande Allah jimmi ko funtudemo aha koyi sabu patron am o wi kam en gondi foti ko gonduɗen ko a ala tan jobdi solde so lewru ma ko ɗum ɗo kokketeɗa joni a yahat mi fenat kayitaji ma nawora sa arti hankadi kala ko maçon yoɓete ko ɗum woni ko joɓanmami andi jangguinomo no almudo tan e Ceerno muɗum départ andi o ala doole joni noon miijimi joni yomi ƴeew moggel tan beele moɗo funtuɗon Ceerno mbaɗo ko haalde gonga koyi dew wi kam ko gartirɗa joni holko gartirɗa ƴettumi kayitaji am tottumomi o ƴetti kayitaji o totti Ceerno Belli janggi kayitaji ɗi den en dewi lawol o wi eyyi ko nden noon o wi joni holko gartuɗa e dow mum mbimi Ceerno jimmi mi arti jimmi ko remde mbaɗa somi hallimo demal omo yiɗi mbimi Ceerno jimmi ko remde e gawri e guerte somi remi hami gayni mi nattini on saaha mi ruttito o yaɓla mbi o yimi haalanma noon sa woɗɗi banggue funnague o haat kiidira Ceerno Tidiane o wi kam mi haat kiidira ni joni noon mbimi eyyi bisimilla o e jaaɓi mbimi aha mi jaaɓi o wi bisimilla min e Ceerno Habibou ɓiyi ko komin sehilaɓe min gummi min jeehi min ndemi ha ndungu silti gartumi e makko mbimi Ceerno o wina mbimi min de mboɗo yiiɗi yaade Tamba min darta toon golle seeɗa eyyi toon ɓurmi andede Ablaye Diallo inen toon eyyi ko Antam Pornor mi yaha mi gollida mi beele mboɗo heɓa toon golle min e Ceerno Habib min jooɗi o yeeyi bisimilla ɗon mi sakkitimi yamiri ƴettumi kayit hañam aljuma wonno aset tan jaami Tamba jettimi Tamba tan ɗennumi paami dérision inspection de travail tawmi ko rang minne mi yettimi tan a joƴƴinto kayit ma ɗon jaaha dangoya ko debbo woni ha indema nodde joɗo min gonoymi ko hedde manɗa hedde 10e yimɓe 10 walla 11 toon gonoymi tan ha Allah addi tan Toubak o wiyete ko riidi o jeeya ko Belgique omo gagni hôpital Goudiri e hôpital Kolda kanko gagni kanko hokka e nder duuɓi 3 kanko hokka yoma o nden noon hakkude Tamba e Goudiri ko pusere men Toubak waɗi no wonti leydi mairie eyyo o yetti tan o fayi inspection tan omo daara kayitaji gonɗi toon ɗi omo daara tan ha debbo o hollimo kayitam o won noon hen banggue ko chinois hen banggue ko français hollimo tan o wi debbo noddanamo oɗo e kayitam o Ablaye Keɓe min mboɗo fond
Ablaye Kebe na yani yam ton tan gummimi to o fi kala yalla mo ganduɗa hoore ma madinnoje tan jetti tan ɗe daarimi taw tan debbo wi kam holto gummiɗa mbimi ko Madina Gounass tan wiye rewto ndewmi to tan o ƴetti kayiɗo o totti tubago tan min birni seeɗa mboɗo sikka no ɓaade ko mi ɓooyi toon miiji mi français kay somi daɗani tubago o daɗanimi ndeke mi fuɗɗaki ndeke mi fuɗɗaki haalde France oɗo so haali mboɗo nana ko haali français o mboɗo nana kono min somi haali o nanta andi no waɗi kanko tubago ko plan o addi o werti plan o wimi ça c'est quoi joni eyyi plan hôpital Goudiri so wi ɗo ko woni e français tan minne mi haala ɗum ko woni e français o anda kay ko noon tigui woniri ɗon ha gasi o wi kam mboɗo yiiɗi aset garo pottoyen Goudiri aɗa andi Goudiri mbimi mboɗo andi o jimmi ko pottoyen toon mbimi nden noon mami rutto Madina jinna ɓamne toon seeɗam ɓamne toon mami waynoɓe nde mi wawa yaade o ino woɗɗi mbimi wona no fewi waɗɗani en fewi o wi 10 000 ne wawi nawdema artirma mbimi no inden passe ko 600 ɗon e ɗon o itti 10 000 o tottimi gartumi aset o jamma min e ceerno Habib min jeytu ceerno andi ko hanki min mbayinno min jetti noon ceerno ni a yahani ha joni mbimi ceerno mi yeehi mi arti mi heeɓi golle o wi ha kalamo mbimi noon ko Goudiri noon kemmi an mbiɗa ko yimi haɗa kiidira kono mi ari ha Goudiri ɗon golle ɗe goni ko hôpital mayete toon o yimi sakkiti mi yamiri tinno ni woni jaami min potto toon aset o joni noon ko koreji men goɗɗi goni toon andi ɓaade ko radio koreji men goɗɗi goni toon min haal pulare ɓe komin tato o e jogui bétonniére o e jogui ko bétonniére eywa o e jogui kayitaji ɗi eywa keddiɗo chef de chantier o noon wiyete ko Mamadou Dione o jeeya ko chef Koutane o noon yeehi Gabon hakkude leydi e leydi nde kokodirta maçon eɓe kanko o yeehi Gabon kanko kippi minen foof joni noon o yii no gollirtomi ni tan ɓerde makko ene sali ɗum eyyi kono ɓaade ko tubago addimi o wawa waddemi hay hunde ma tubago wara eyyi min continue hamin mbaɗi fondation amen min gayni tubago ari gotol kanko so yeehi ko lewru mayni foof les 10 o arata o ƴetta avion ha Tamba o ƴetta auto hôtel Astou Kébé ɗon o ƴettata auto o tawa min Goudiri eywa so o daari golle ɗe no wayni ha kikiɗ o hindita hoota premier o ari o haalani onna haalnani on o yeehi hankkadi min gayni fondation amin gaare e mango joni noon o waɗimi hakkude maçon eɓe min nandirta joni maçon jolfo heedi ga min mbo lombi hakkude o wi soɓe mbaɗi corde mabɓe ha gasi oga yo ɗis leggel o to ne ɗisa leggel corde o yalta beele madi ndi oñode eyyi ɗum woni min ɓaade ko hakkude mabɓe goni somi mahi oñoto saabu kamɓe soɓe ma ɓe mankina corde o ɓaade kamɓe eɓe gandi eyyi min nene somi fayi brique tan mi fonda e corde he min jaara noon so tawi min pottiti tan so garol ittama ɓe daara tan mbiya keeɓe kay yo mi ara ƴeew mi ƴeewa tawa kamɓe koɓe mahi ko ene foti min ko mami ko ne yalti boowal eyyi tan ɓe pirta ɓe keño kadi ɓe ballami ɓe pirta ɓe pewnita ha woni laabi ɗiɗi kadi ɗimmol kadi ɓe mbaɗimi noon tan chef o hankkadi battoɗo yam hakkille wi joni tawi ko ni min yomi yaato béton to tan to fondation ne waɗe béton fof mi hen waɗoy toon béton ɓaade mango fewani ewa kadi eɓe perde temps ɓe jiiɗa ɗum tan ndeñmi kadi mine baraɓe fof ko Goudiri ƴetta kono min kadi walli ɓen ha ƴetta joni kamɓe fof ɓe kolori ko min e min ko mami ko fewani tan mbimi e joni mahen ngol ɗo so fewani an kadi gasi woppi kadi ɓowto waɗi brique e morceau oga waɗi brique e morceau ɓe pooɗi ɓe mbaɗi niveau mabɓe ha foti mbimi e gacci e deeƴa ɓe gacci deeƴi mbammi brique goto hakkude fondumi e garowol he eyyi taw mi foti net ƴewmi to taw min ene rewi lawol gane rewi lawol brique mo mbammi one rewi lawol mbimi e continue ɓe tukkadeɓe fof o to waɗi leggel oga waɗi leggel ceerno e ala mi yiyani ma gaddon brique mboɗo fawa tan jiimi garol ngol ene woppi brique kam mo reglunomi joni o eyyi yo
eyyi tan mbammini darmi ga jimi gane ɗisa leggel paame mabɓe tan mbi ɓoɓ ƴettumi pikku ndewɗo mabɓe kamɓe ɗiɗo diddumiɓe ɓe gari miiri ɓe ndiwi ɓe payi gendarmerie wa noon hakkude amen e gendarmerie ko miiri tan woni ɗon eyyi tan ɓe ndiwi payi gendarmerie tan minne ndiwmi tawmoyɓe toon mo jogui pikku u andi gendarmeɓe ko toon kodi rewɓe e sukaɓe gulli tan han kadi mi ñakka somo jel mi ñakka so tan gendarmeɓe jalti tan ji amin gara jetti tan ɓe kamƴi tan minne ɓe kamƴimi mboɗo jogui pikku ɓe nani min nder sal mawɗo to taw on saaha min mi wawa haalde mboɗo heewi fitina mi wawa haalde eyyi tan commandant o yalti ko mabo yettete ko guisse tan on yalti tan ari sal mawɗo ko woni tan ɓe kalna ɗum ki reyna neɗi ba pare ko barɗo ɓeɗo ha gasi tan o jaggue junggam eyyi kanko commandant o guisse o yettete o jaggue jungo tan min ɓenni amin paye bureau makko tan o wi taw ka toñƴo e ka taw ka toñaɗo fof mi weltima machallah wallahi ni guisse wi kam fof mi weltima ni jooɗimi toon haw andi hankkadi mi deeci seeɗa o noddi gendarme gonɗo bureau ga henno tawimi toon o namdi kam no wayi kalanmomi ha gasi ɓe noddi ɓeya ɗiɗo ɓe diddunomi ɓe o noddi ɓen gaari ɓe jooɗi tan commandant wi pourquoi oɗon maha oɗon mbaɗato leggel oɗon mbatto o wi ko maître amen wi yomin mbat noon commandant o wi ha o ko maître amen mbi yomin mbat noon tan wi tan wi goto e mabɓe yo yaade gendarmerie yoɓe jaɓinodde maître o eyyi on yamiriɓe o yeeyi tan no noddiɓe ɓe gaari minen foof min jooɗi tan commandant o wi ɓeya maçon ɓe yo kalto ko kalno ko ɓen kaali ha gasi mbi minen ko maître amen mbi yomin mbaɗga leggel min mbaɗaga leggel hankkadi ko chef de chantier wawa wulde commandant windi ha gasi no waɗani ha gasi wimo yo signine o signini o wi ɗo e patron mon arde o gollata nde fini fof noon yo aro jooɗo to hôpital ɗo e to golloton ɗo o jooɗo ɗon woto gollo ha patron mon ara wajo wi d' accord kemmi kayit kanko hokka kayit min jeehi joni noon balɗe tati fawi hen tan ceerno Amadou Ayfa Seydou Diallo animaji ɓundu itta toon adda e saret sellani eyyi yetti kadi wiya place ala ma o darata o ɓeya ha woda jaltuɗo eyyi waɗa kanko ndewo naata omo wone saret yo Allah wonde moƴƴo joom suuɗ makko togoso ko wano ko koreji amen laabi ɗiɗi ene ara feto ñebbe ewa en ara mi coñal tan paame on calmimi ɗum tan mbimi ko woni o wi min gaddi ga ko ceerno mbimi ko o wi ceerno wona celluɗo mbimi to woni o wi emona e sarede mbimi tellinemo kay o wi ala docteur ɓe mbi ko place ala ma wooda yaltuɓe o naata tan paamito Diouf mawɗo mabɓe mawɗo docteur wiyete ko Diouf calmimi to mbima aɗa andi gonɗo ɗo e saredo o wi ala mi anda o wi mi haalanma tuggi Tamba ha Bakel yettere Allah kala juulɗo gonɗo ɗo kanko Allah waɗi mawɗo kanko Allah waɗi mawɗo ko kanko Alaji Mamma Sawdi waɗi mawɗo oɗo ara e saret sellani ƴette waɗi o wi min ganda ɗon e ɗon ɓe gaddi ɗum ɗo ɓe ƴettimo ɓe mbaɗimo salde tanta ɓe guittimo hayto salto yimɓe ɓe gonata ga salde tanta ɓe mbaɗimo o woni noon balɗe tati ñande fof mboɗo ara mboɗo salminamo ɗo ɓaade min mi gollani kadi mi wonti waga bo mboɗo ara mboɗo salminamo hawo semori o semori tan o namdi kam kalamomi ko woni hen foof no mbaddami eyyi komi garita ɗo joni mi gollata eyyi wi bisimilla eyyi Allah docteur ɓe goppimo mbi balɗe 12 o arta Allah waɗi balɗe 12 woni ñaworam kesa ayno Allah waɗata so Allah moƴƴini hunde no bona joni noon o yeehi o samuri o yeehi min finata mara mi jooɗo Allah waɗi ha 12 nde lewru maayi riidi ari tubago o ari on nani oto makko tan o yino jowɗorimi ni e comciɗi mammi ɗi keɓe keska te malat keɓe ko gonduɗa aɗa selli mbima hambo selli kay o wi ko woni mbima ala yanam ɗo chef de chantier ɗum woni Mamadou Dione
o jippi tan ƴetti rawde makko o fayi ɗo e juuɗe makko tan o fayi omo jogui dawangel tokosel tan o fayi to Mamadou Dione min ndewmi hen o yetti tan o wimo mais ko tagui keɓe gollani o yi keɓe de ko erreur tan wonno hakkude séréer e tukulor tubakoɓe gandi hakkude tukulor e séréer min ko ɗum tan jaarunomi kanko o yaawi tan o ƴetti pikku tan masoɓe dogui paye gendarmerie o abbiɓe kadi ha toon joni noon ko gendarme ɓe gaariji mbi joni woto gollu ha gara hankkadi ñaworde ko an jogui ɗum ni tan o yalti kayit o hollo tan min gaddumi kayit kollumomi tan mbiya tan riidi wi jenno gendarmerie min jeeyi toon oɗo commandant a sikkat ko naɗɗo a sikkani ko jarɗo Sangara wiye mabɓe ullu ala ko heddi o wi oɗo hande wawno warde ɓeɗo ɗiɗi foof taw ko o waɗi o woni sababu o haalani oɗo no waɗi ni tan wuy joni ƴeewa ko mbiɗa tan commandant wimo joni ƴeewa ko mbiɗa o yala mi jeeyaka ɗo e wuuro he mi jeeyaka ɗo kadi e leydi he minen komin commerce aji min jeeya ko Belgique kala komin golla ko intérêt amen toon kono so wonti ha ko dani ɗo joni yo adda bagage makko o hooti kanko chef de chantier Mamadou Dione o yo addo bagage mum o mana nawse ami gone kan haal tan canama ɗayfo kañumne ari rendez-vous muɗum yetti haade mo yiide docteur taw ko min namdi wiya joni ɓe noddama e ɓeɗo gendarmerie ɗon o tourni o fayi toon o yetti tan o salmini gonɗo e premiére tan on o wi on min de ƴeewami ɗo ko ɓiyam goto ne wiye Ablaye Keɓe o wiya maçon o wiye ɓene nder o yomo yah o wi ala wota yaha toon ko ma keɓa yamirore tan o dari o naati o haalani commandant ko haal pular tan wiye yo ar hamin jiyamo tan on udditi bafal o naati seeɗa tan kanko canama ɗayfa on yimo tan faye makko salminimo omo andi on ne andimo salminimo o wi mi haalano on noon omo kalda toon ɗo o ko ɓiyam o wi bisimilla ceerno yah machallah ni o yeehi joni noon min haala ka gasiri tan o addi bagage mum ñande hen walti ko Dakar eyyi minen min keddi ɗon ha peinture min wonti ɗon ha peinture caggal mo gontumi toon duuɓi 24 duuɓi 24 mboɗo ɓundu machallah aɗa golla mboɗo golla ƴeewata ɓe gaddi golle ma yo ƴeewata ko 86 non 85 jaami toon gartumi ko 2008 allahu akbar woni hankkadi mi yalti ɓundu machallah eyyi ɗon noon ko ni yaari alhamdulillah eyyo machallah alhamdulillah kadi weltama alhamdulillah weltama no feewi eywa min kadi mi weltinima Allah e nela mum weltinima on alhamdulillah mi weltini Allah e nela mum weltini on ay ɓurɓe mi andude ko kalmi ko ne mbayno leydi nena Madina ɗo mboɗo haalana en kadi yettere Allah ne hokki en ceerno Allah en hokki en ceerno aduna o ko dilli fof enen eɗen lele e posaji meɗen aduna o ko haaƴi pop wonɓe takkodirɗen ɗo ɗanota ko jamma ɗanata ko ñalawma enen ay Allah ne reeni eɗen ñaago Allah tan yo Allah juunan en gurdam ceerno meɗen gondine muɗum nder e boowal enen ko jaam tan gonɗen yettere Allah ko jaam tan gonɗen waaji goto ɗiɗo ngari ɗum ko 76 ɗiɗo ngari to ceerno ɗo ɓe mbi kamɓe ɓe gayni jangde Sénégal ɓe payi France ɓe jangi ɓe gayni ɓe garti joni ko palsuji mabɓe tan ɓe ngari ƴettude allahu akbar ɓe gayni jangde ɓe mbi ceerno calcul kay mathématique ɓe kaali ha woni joyi ɓe mbi foof min ɗanoto min mbaɗa allahu akbar Alaji Mamma Saydou wimo Allah hokki on ko saɗi jangde gayni foof Allah hokki on ko saɗi jangude ha gayna min de gandumi jomum jangi ha ko Allah hokki ɗum ko heeɓi kono jangi foof Allah hokki on ko tiiɗi o yaha minen kay min goto o ko Tamba jeeya joto o jeeya ko Matam mboɗo andi inde mabɓe pop kono koreji mabɓe ene to Madina ɗo somi haali tan baɗi ko ene ɗo peetam kono mami sifo kam ha daara andede
sabu no way waade fof wonde ko kalmi ko gonga ko jiimi kalmi goto tambanajo wi kañum hokka ko chef de poste hokka matam najo wi kañum hokka ko banque BZAO Dakar kañum ko ɗum hokka ko toon hokka on ko matam najo seede mum kadi ha ɓeydo kadi ha ande kam seeɗa matam najo etta Ablaye Wade o woni no ministre joni kam ƴeeweta matam najo o woni no ministre etta Ablaye Wade ɓe gandimo mi ɓeyda kadi debbo makko kadi ko tubak wiyete ko Kertiane yummum ko Diadiaw baba o ko tubak ko nde rayi o nde fewnetende eywa tubak o resi Diadiaw Haalpulaar tambaɗo e dañi ɓiɓɓe sappo ƴeew joyo worɓe e joyo rewɓe ɓe premiére ɓe fof ko waɗeɓe coyi haɓe goni joyo rewɓe hen ɓe ko ɓaleɓe kurum ha woni joyo wallahi to tambaɗo yimɓe fof ne gandi o wiyete ko Ridi non o wiyete ko Jean Pierre eɓe gandi joni noon Allah waɗi ceerno o gandi ko titan wi ceerno Ibnu a jogui biig o yaha ceerno Ibnu yaltini biig yaltini kayit o wi windu 1 kono noon ceerno haalata koye Pulaar o wayno e winde e français o wi windu 2 ceerno Ibnu waɗi 2 o wi waɗi ɗiɗi o waɗi ɗiɗi waɗi tati o waɗi tati waɗi nayyi o waɗi nayyi waɗi joyi yaari tan ha woni jeenayyi nde woni jeenayyi tan o wi ariti ɗon o ariti a faami o ariti o gayni nde o diido gayni tan o wi ceerno Ibnu yo hokkuma kayit o hokkimo kayit o tan o totti tambanajo o ceerno mawɗo kalami o tottimo kayit o wi régle ne kam calcule ne kam ɗo ko ujunaji 10 noon woni ɗo ko tubakoɓe mbiyata riccien ko noon ɗum ala hen riccien ala 10 ko 10 tan nogas ko nogas capantati ko capantati mbatta ala ko wiyete riccien ko on jaggi kayit o ha ɓooy wi ala ceerno mi anda ɗum oyomo totta tambanajo on kam heɓani kayit o ni kisi ala wi ala mi anda ɗum ɓe mbi ɓe gayni jangde ceerno yeeyi o yaha ceerno yo addu kayit o totti ceerno kayit o totti matam najo o wi jaggu o jaggi o hokkimo bi o wi wona mi wi ko wiyete riccien ko ala o yaha ceerno noon mbiɗa o mbiɗon on o wi ala min gandani saka ɗum ɗo tan nefu oɗo tan yo addu ujunnaje 10 ala minen min ganda ɗum ceerno wi goo gonɗo dow o an jagguɗo machine o ndena ƴeewa no moƴƴi kalire ɗo an kaldanmi joni o wi goo gonɗo dow o e jeenayyi gonɗo less o to haaɗi ɗo so rendi no fotata o wi ko 10 o wi 10 taw koto français aɗa calcule hoko mbinɗata o wi 0 o wi wadde 0 o waɗi 0 2 gonɗo dow 8 gonɗo less o so rendi no foti o wi ko 10 o wi wadde 0 o waɗi 0 bon o waɗi 3 dow 7 less waɗi 0 o wi 4 dow e 6 less o wi wadde 0 o waɗi 0 o wi ko heddi o wi 5 o windi woni 50 0 ji 4 e 5 wonata ko 50 000 han winoɓe gayni jangde ni Guine wona Guine Bissau Guine goɗɗo ala Guine goɗɗo Guine mi yejjiti ɓen tan dal ɗiɗo gari to ceerno mawɗo nden hitande jaltu nden hitande jang 78 koɓe seerenɓe ɓe mbi ceerno min gari min cirlima yettere Allah minen min addimi tan amin jirlu amin ƴeewa aduna amin ƴeewa seerenɓe moƴƴuɓe amin jokko e mumen min ndewi ɗo ɗo haali leyɗele Guinée en ɓe ndewi ɓe ndewri ko to ɓe gari Dakar ɓe ɓenni ɓe payi Mauritanie o wi ɓe gari toon e wuuro noon ɓe kalana Madina Gounass koɗo ɓe ganda woodi koɓe kalana he Madina Gounass ko hunde tinde ɗum tagui ɓe duttiti ɓe defti ɗo
pour haɓe jeeya Madina Gounass Madina Gounass eyyi joni noon o wi minen yettere Allah amin jogui gandal kono heewani ndege ko gaynuɓe fof ne jooɗi eyyi joni noon min gari ko yiidema min calmodira e julɓe ɓe min calmodira e ma min ñaago duwaw kokkodiren duwaw min mbaala so weeti min ɓenna ceerno wi bisimilla bisimilla moon holno jiɗiri ɗum ɓe mbi ceerno minen komin jirli ko pop julɓe tijaniya amin jii ne keewi kono laabi ɗi ne keewi kadi laabi ɗi ne keewi joni min juulane korane kono kadi tawa a yiyat ɓeɗo no juultata ni juulu ngu so darama ko gotum kono so silminama wona gotum eyyi wonen kadi ne jooɗo ne birda kono to birdata ɗo kadi birdugol ngol kadi wona gotum eyyi ceerno wiya ceerno wiya ha ko gonga ko kalɗon ko gonga o min noon komi almudo min Alaji Mamma Saydou min komi almudo o wi neɗɗo ɓaade tan ko julɗo omo jaɓi Allah ko goto omo jaɓi nelaɗo omo jaɓi deftere nde ɗeɗo gueɗe tati o andiɗe o andi koɗe gonga o ko julɗo o wi lawol noon mi famnuma laabi ɗi no mbayni ko woyndu asandu tan ha heeɓi ndiyam wiya nga jiɗɗo fof yo ara ƴooga o ƴooga lootoyo o ƴooga wuppira o ƴooga nawa to yiɗi fof nawa yaroya kono aɗa andi kam nder o kam woni gotum ɗum woni jaati neɗɗo o enen fof ko gonɗen julɓe ko koye woynde tan ƴettuɗen en jaltini boowal noon mon fof ko yiɗi no yiɗi hutorade hutoro noon o wi hay hunde hen bonani o wi min almudo o noon min Alaji Mamma Saydou min cuɓimi ko tijani o mi suuɓi on kono fof ne moƴƴi ɓeya ceernajo mawɗo o wi ceerno o wi nam o wi an holko gonɗa o wi ni Alaji Mamma Saydou an wano yi haala ka no wayini o meeɗa yiide ɗum ko nanatto ko e ko nanɗo ko wona gotum te fof ko julɓe o wi Alaji Mamma an holko gonɗa o wi min komi haal pular ay o wiyani ko Fuuta saabu so wi Fuutanke tan hankkadi woni ga ala hen o wonti Fuuta tan o wi min komi haal pular Alaji Mamma Saydou wi ni komi haal pular o wi jaati ma o ko woni o wi jaati o komi pecciɗo bange ñaamo o komi almudo bange nano o komi gendarmerie e dow gure ɗe cincumi ɗe ñawoje amen gure ɗe cincumi ɗe ñawoje amen minen jogini koye amen wona to laamu eyyo minen so wona min donc haala amen jettoyta ko laamu o wi ceerno o wi nam o wi mi jaɓinima o wi fodde komin jirli ko konnguɗi kalɗa ɗo ɗi min meeɗa nande ɗi saabu ɓe min jippi foof mbiyan ne moƴƴi kono noon ko lawol ko mbaɗata ko ɗum ɓuuri moƴƴude eyyi ko ɗum pottata kay koko goni ko ɗum pottata o wi ko an goto woni a fottani mbiɗa ko fof ne moƴƴi ɓerde ɓaade no heewi alay saago ɓerde ma jagga gueɗel gotel ɓaada ɓa jagguɗe ɗiɗɗi foof o wi min jaaɓi min gandi kadi an ka neɗɗo Allah tan ha Ceerno Tidiane yalti subaka ene yaaha guese ene waɗi botuji ari kam ne yi yimɓe ne keewi tan Ceerno Tidiane o tan rutti fay toon ɓorti botuji ɗe tan ari salmini ɓe salmi ɓe jooɗi tan Diadia o ceernajo Seylamo anne ceerno Belli Dia tan wi ko eyyi ko o woni afo ceerno o oɗo taw noon Ceerno Tidiane jooɗi ene waɗa ñeeg seeɗa ene yiiɗi faade guese tan o wi an ko o wiya o woni joom Madina o goɗɗo o wi ko o woni joom Madina o wi ala kamɓe arɓe ɓe oye mawɗo o wi ala tokoso o wi o woni joom Madina eyyi mawɗo o wi ala woto yaw kay o wi aɗa andi no ɓe mbaddi o wi ala joni kamɓe kaldata o wi ayi oɗo Alaji Mamma Saydou o wi ayi o wi aɗa andi otoji keloji leɗɗe ɗi so kallune fewne gasoji kaaƴe ɗi o wi o wi ɗin no mbiyete o wi ko bil o wi o ko bil Alaji Mamma Saydou o wi Alaji Mamma Saydou ko bil
mboɗo jooɗi kay 78 78 wallahi o wi alaji mamma Seydou ko bil ndeysaan andi bil ala ko sone waɗa kallu ala ko huli kay wona leggal mum wona haari mum fof ferɓitto ha laaɓa ala ni yimɓe ndewni o wi oɗo o wi alaji mamma Seydou koko fewnata kallu o ha feewa o ko lamɗo o so ari rewata koye godoron Allahu akbar te wona ko noon way non way